Sangliya dari komin badani biddo kullo banda mum taw ko kanyum jeyi banda o ni mo jeetati hawdi he alaji mun tel ngir sin jam hasan ni wo fi seba keski do ni mo raji di min batadi o on woni jalama gam kanko ni samba jam mo kanko jilma gam ko sappo jeddini wonde kala bala do banda jangu e juude jolfu wallahi juude wobbe numero sappo e jeddidi dum ko dimbe alaji muntel yaaw ci janaza takko fofagur takko demaje takko yankor Yeah, and I'm gonna die.
bambaade e kan e makko no folo o yebba mo naka kuma ye ngoni ka kuma ka ngalonta la ciyedu bal mora nike ni tugu mi to ko sinjan hasana alaji muntel yeda jengi bambaade na lemmi ka fo aya misi di amma misi se sanginani alaji muntel aninje anisuro baru anga bisu diara nani Jawdi hatta mayde ciutal hatta mayde gandal hatta mayde mojere hatta mayde laji mundel jamiri Bisi tori jemaaji al hakuna min alaji boba denga nyande min kubido oto balde nayi hande min jotti ha dingiral galle o o jeli mo wi kam jengi bambaade ndimi nam o wi mi sikkuno herna woppi kam tawai rido duubi sappo e tati ndeke mi andi a woppani bismillah ma e ko acuna ko din do Munako ngari jidda mbi mi ngari jidda o yimbi mi rokkima tati bogol guluje di O nyatti bibbe be o wi jila ne kam dayi kala ma gidi don yide ba woni artike makko mako do min kalta do gabdi hunyor ari min zalminde Hirsa min badi don jamma goto bimbi min bayni Ora kimina dubi tati di shorti ndiko biite do bara don ko doro min gemmi don ko to min jano yi to biite lengel cerna usman al barka e dubi tati ndi hebbol wulure e chapande joyi dalash o yi kal saaji di mi rokka ma di façon kala sefa e dalash e tawtura ka jonde de ko no be nanande min gemmi don min jahi saare jabel gammi min tayi don biete do jarga hammat on di jogi debbo daw ko wayi jingande gorko mum o mo wi e yume ba min jotti tan do wi gorko nangane jengi bambaado tapandi mafe o ko min jii mabbe rewbe be kaldi be daari didiri be gokki jarga hamme laari tatiri okki boggol fof temedere dalashi sari